Assalamu alaikum fuladu pakaw balanta kunda si wiyama fuladu pakaw balanta kunda ɗum noon on gandi fulɓe ɗin ɗo seɓɓe ɗin ɗo mandiakoɓe ɗin ɗo jolaɓe ɗin ɗo fulɓe fura ɗin ɗo musidɓe tedduɓe meɗen jogui concert mawɗo tonto Saare Ndiobbo le 17 février tonto Saare Ndiobbo cukaloy koye waɗama invité Saare Ndiobbo Mama Kounda oɓe mbattani concert o pour fans Allah walli e wutte Fuladu ñankal le 17 février komi wara wiide wa Saare Ndiobbo ran ɓe prépare pi ɓe waɗa kala ko ɓe watta ta golle maɓɓe ɗe si ɓe waɗatta no ɓe waɗde pi ñalowma ɓe waɗa ɓe jooɗo ɓe fada club groupe fans Allah walli wutte Fuladu ɗum noon on nani groupe fans Allah walli wutte Fuladu ran ɗum noon Sali ɗin toon Maria ɗin toon Fama ɗin toon Sista Aissa ɗin toon Lisa ɗin toon simi kontiran noon miɗo andi mi falja par ce que jawolo sixiéme piw ɗin toon ɗum noon cemedari noddama mawɓe worɓe noddama yejirani Sinthiou depuis Saare Ndiobbo cukalɗe noddama Sinthiou Diawo kala ɗinen ara Saare Ndiobbo pare dunca onon gandi dunca no duncirta o ña Saare Ndiobbo rukat tami wawraɓe sabu ɗa wi haala abbere tan ɓe sikka wiide ko manti kono komi wawraɓe wiide no ɓe pat ɓe heeɗo hoɗum groupe Allah walli e wutte Fuladu wawraɓe waɗande Maria e Sali e Toni on andi min mi wawra compte gongol kono no ɓe ganduɗa théâtre ji ɗi no porini kono min pori kankala ɗum on ñamen garta wadde Saare Ndiobbo ɓe Saare Ndiobbo ɓe salminama awa minen troupe annora Fuladu arana on toon to Saare Ndiobbo Mama Kounda 17 février inchallah ala ko yombara minen fof minen paari mi ñaguima kewal mi noddi sukaɓe rewɓeɓe mawɓe rewɓeɓe mawɓe worɓeɓe jarga on pi noddama ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗo gandi Allah walli ɗum noon si ari ran yombara e ɗum noon musidɓe tedduɓe noddi kewal